ko da radio international on nangaido daga do Abuja lamar da lesdi Nigeria. Editobe assalamu alaikum barka mai wakati rende barka mai fotugo be mon handar taskaram ko da radio international. Jamila Jibrila Records India Silminta titanta wakati rende yelinta monon beddan sautu akwati radio jimon gam heddugo ko da radio international. Aranni min da wondi benanta kubaruji duniyaru. Hautade benanta jarumi kanko janginta min kubaruji duniyaru hande. Keɗite jam. Assalamu alaikum arande nda ɓurduɗi nder habaruji ɗin. Hukuma paddutonga nyawu nga leydi Nigeria andini jabruɗe faddago nyawu Ebola. Tabital Pulaku International lisal leydi Mali sendi kare mballa. Leydi Iran tiggi hukuma aynowa rengorde Hormuz. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Hukuma ndaraninga faddago nyawu nga leydi Nigeria biyetenga NCDC andini wigo nga jinni darnde ngam faddago nyawu Ebola ta nata leydi Nigeria fu e latago nga heɓayi habaru nyawngun to leydi ndin. Hukuma kan gasni ngollo ɓawo nga heɓi habaru maygo yimɓe leddi Congo RDC Jamhuriyar Dimokuraɗiyya Congo ko kewti 98 nonnon bo nga heɓi habaru ha jonta dow nyawngun toɗyanake goɗɗo to leydi Uganda. Nder andinore nde directeur jo hukuma kan biyeteɗo Jide Idris Filli holli wigo hukuma kan joni nga taskitake findingo ummatore leydi Nigeria no foti. Jawmu jawdijo leydi Afrika jeyaɗo leydi Nigeria biyeteɗo Alhaji Aliko Dangote andini anniya beddugo sigago jarfu walla bo sigago shede to leydi Ethiopia walla leydi Habasha ha ɗum sigoto ha hutinirde walla bo hutinirde konal zamanu nde leydi Habasha ɗum sigoto bo shede ko hewti dala biliyon 2 e miliyon 500 fago ko tawti biliyon 4. Hajonta ɓeddari ndin wi'ama wallitay ngam mahugo golɓi hendu gasji ɗi dayirka kilomita 110 e bo doggingo golle goɗɗe. Alhaji Aliko Dangote ardiɗo kampaniwa Dangote o wangini ngollo to wuro wi'etengo Gode wongo nder leydi Habasha walla Ethiopia ɓawo horejo leydi Ethiopia biyeteɗo Abiy Ahmad yillake wuro ngon ngam o gasna kuuɗe dogginteɗe to wuro ngon. O wi wadgo non wallitay sanne ngam heɓnugo lantarki yite lantarki walla kuram marɗum megawatt 120 e bo haalirdu walla bo waylirdu konal zamanu andirandu NPC ko watta tonji miliyon 2 e bo asasaji walla mbuɗi leda. Fedde tabital Pulaku International nde leydi Mali sendani fulɓe ɓe fitina torri kare walla kuje mballa. Ardiɗo fedde nden biyeteɗo Seku Muhammad Bari andini ka wakkati o haalayno to mobre hijirɓe leydi ndin bana no haalirdu Giran Suje Mali andini. Seku Muhammad Bari famtini wigo ɓe majjini shede naira miliyon 6 ɗe ɓe mofti hawtade bo e naira miliyon 6 ɗe fedde andirande Canal Press waddi ko hewti naira miliyon 12 kanje ɓe shodiri kuje mballa ngam welnango hijirɓe.
nder ko ɓe shendi wodi marori, nebbamji, sukkar, shabule, arkilla ma bo gidan sauro. Ardiɗo on yettiri Canal Press e hokkugo naira million 6 ko ɓe kauti e cede maɓɓe ɓe sodiri kuje mballa. Kode Radio International waddantan kubaruji e fulfulde gila Abuja lamode leydi Nigeria. Leydi Iran tiggi hukumawa kakkilanowa rengorde Hormuz ngam linyugo hefta lanaje yuroje ton hiddeko ɗum dungano lanaje ɗen ɗe shaloro rengorde nden. Honoɓe renoɓe neɗɗaku dina Islama walla laamu Islama ɓe leddi ndin andini jabruɗe ɗen ha hello maɓɓe ngo X wigo ɓe andinay laaɓɗum ha dow ko larani hukuma kan. Hukuma andiraka Persian Gulf Authority wiyama leydi ndin yiɗi tabitingo bawɗe maari to Hormuz to ha kalani hande shalotoɗo fu se to hebbini sharɗi leddi ndin salo. Leydi Iran gasni walla bo leydi Iran gasni wigo haraka lanaje doggata banane hidde ko Amerika hippondi. Gilla ko Amerika hippi leddi Iran tayre Hormuz bo leddi Iran maɓɓinde ɗo waɗa haje ko mari haje be tayre nden. Haragare leydi Pakistan yerɓi honoɓe koninkoɓe ko hewti 800 e piroje konu fagoto leydi Saudiya. Ndi yerɓi honoɓe ɓawo ndi wadi narar e rento Arabi e leddi rento walla ndenagu e leydi Arabi Saudi ndin ngam wallugo rena neɗɗaku mari. Pakistan waɗi juuɗe narral e leddi Saudiya do kala memɗo gotel ngori nder maje fu to seko wala ɗe kawtay ɗe tumbira leydi ndin. Kerol kubaru ɗin gonɗon komi jaɓɓotira mon da horeji ɗi artuɗon nango daga aran. Hukuma paddotoga nyaw ha Nigeria andini hocugo jabruɗe faddago nyaw Ebola. Tabital Pulaku International lisal Mali sendi kare mballa. Leydi Iran tigi hukuma ayno. A jarama giɗaɗo jarumi. Keɗite kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Ondo wondi be nanta kode Radio International liga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Nder taskaramji kode Radio International min ɗo wondi be nanta taskaram finatawa. Ayuba laamiɗo munyal min surginta mon titanta wakkatire nde. Miɗo yela on beddan sautu gumbar radio mon ngam heɗutugo Ayuba laamiɗo munyal enanta taskaram finatawa. Finatawa wonjawdi umme dawde finatawa. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka min belorki potta moɗon nder taskaran finatawa. To on numtani nder taskaran amin ka asawere salinde yebre arandere min gaddonowi on min puɗɗi waddonoki on jewta imodibbo Mukutar Hussein binduɗo deftere Pulaku nde o waɗani inde King Ruhin Fulɓe har yanzu yana raye. To min gaddoni wi on ko foɗi hakkilo modibbo windi deftere nden iko waɗi o windiri nde e ɗengal Hausare nden modibbo waddani en bayanu dow koni Pulaku e tariha Fulɓe. To nder taskaran nde asawere min jokkay ha to min darino nder taskaran amin salika inde an Ayuba Lamiɗo munyal arɗo e waddonoki on taskaran kam. To ma dalla Modibbo Mukutar Hussein
arande nder babuji ɗi a windi nder deftere babol aranol a meti haala pulaku e tariha fulɓe to ha babol ɗiɗaɓol a wi ma'ana pulaku ha gendam fulɓe to yi'a fulɓe ha jotta i jogitori pulaku no hani en wi'ata ni pulaku wala nder himɓe ɗo habdani fondita amma feere pat acci pulaku hande a fottan be goɗɗo a pullo amma sai a tawa goɗɗo on oɗo tefa no sendiri ma be ngel ma to ɗo na ɗabi'a pulaku ha ɗabi'a men pulaku ni pullo fewata pullo zambatako to a yi ɓe ɗo zambo goɗɗo bo a wawa a wallita mo ɗum paɗɗo nder pulaku to amma ha yaake en goni jotta en ɗo laara no ɗum woni himɓe ɗo dayto pulaku kanjum on waɗi en waddi deftere ɗo nga finditina ɗuɗɓe dow pulaku wartana pulaku to himɓe ɗo wondi be pulaku jam ɗo wondi be men to nder babol tataɓol a wi gikkuji pulaku ko a famtinta heɗitoɓe ha dow babol tataɓol ɗo nder babol tataɓol ngol wolwi dow gikkuji fulɓe ha didaɗi hande be ngendam ɗam hande wolwi haala pulaku ha ko larani jawle wolwi haala pulaku ha ko larani lamlamɓe wolwi haala pulaku ha ko larani diina wolwi bo haala pulaku be dow leddi pat no lamɓe jogorto gonga tabbitina gonga dow talaka'en no talaka'en teddinirta laamu no pulaku natiri coggu be ko shafi jawle kanjum babol tataɓol wolwi to babol nayaɓol a wi bote pulaku ha diina e andal ko a ɓesdata famtinki heɗitoɓe babol naɓol wolwi dow pulaku ha diina pulaku ha modiɓɓe pulaku ha andal gargajiya be pulaku ha andal zamanu be pulaku ha jihadi be ha waɗugo dawlaji wolwi dow nda woɓɓe no larata pulaku to a jangi andal ngal zamanu a accan pulaku woɓɓe bo ɗo yi'a a'a to a jangi andal ngal zamanu ɗoɗɗon ma a ɓeddata wangingo pulaku nda no himɓe nane janginiri pulaku ngam pulaku nane wala haɗereji sei ko hunduko jangini woɓɓe ɗo haɗa ɓikkon mum jangugo andal ngal zamanu nga dalla pulaku woɓɓe bo ɗo wi'a ɓikkon mum janga andal ngal zamanu nga dalla heɓa ɓamta pulaku to nder babol jowaɓol a wi pulaku ha al'adaji be gendam hande e jango ko a yiɗi famtinki heɗitoɓe ha dow babol jowaɓol babol jowaɓol ni ngol ɗo famtina fulɓe pulaku be lawol gendam fulɓe pulaku ha tele be sompo fulɓe be pulaku ha moɓeɗe tele be ko hautata jama'are be luta semtende sei pulaku ha sana'aji be kuɗe sei pulaku be woɗugo jonde fulɓe be pulaku be didaɗi kudal maɓɓe be jama'are kanjum babol jowaɓol famtinta en to ha babol jowegoɓol a wi pulaku iwanaje jamanu ɗume a ɓesdata famtinki heɗitoɓe ha ɗo babol jegol ngol ɗo lara firritaki ngendam be zamanu ngol ɗo lara wana ha tefuki andal ngol ɗo lara bo be
soyde pamtotiral hakkunde remoɓe duroɓe be batte siyasa be kabilanci ngol ɗo lara batte social media be laabi matotiral ngol ɗo lara wana ha jawle ngol ɗo lara bo habduki dow tabbitinki pulaku ha zamanu jotta kanjum babuwol jegowol ko famtinta en. To Modibo Muktar Hussein heddi ko jahen babol joɗiɗaɓol da en keɗito gimol Babba Sado ngol o noddata fulɓe jogito pulakumen keɗite jam. Fulɓe en tinen jogite pulakumen demtende woni pulo cuucu woni pulo sakiraɓe on nani. Fulɓe en tinen jogite pulakumen demtende woni pulo cuucu woni pulo sakiraɓe on nani. Fulɓe hirnange Afrika woni mama pullo fu mani Sadu salmini on ay asli mama meɗen daga lesdi Masina fulɓe Masina on jarama ay fulɓe mallinkoɓe fulɓe Senegal naɓe Baba Sadu salmini on ay fulɓe Guineanko en be fulɓe Burkina Baba Sadu salmini on fulɓe Nigerianko en fulɓe Nigerianko en Baba Sadu salmini on Soma dalla Babba Sadu a yettama. Modibo Muktar Hussein to mi lortoy dow maɗa ha babol joɗiɗaɓol awi pulaku ha zaman hande be waro to ɗume a yiɗi famtinki heɗitoɓe ha babol joɗiɗaɓol ɗo? Babol joɗiɗaɓol ɗo larana en timmiɗinaki pulaku ha zamanu men jotta ngol ɗo lara bo haaje wo'itingo fulfulde yada be zamanu men jotta ngol ɗo lara laabi ɗi himɓe tokkata maga wanaji ɗi himɓe ɗo wondi be mum jotta ngol ɗo lara pulaku bo ha kawtal hoore fulɓe ha lesɗe fere-fere be pulaku ha dow ardanaki duniya be noddango dow derke'en fulɓe. To madalla Modibo Muktar Hussein min getti heɗitoɓe fuu e ɗo min gaddi ragare taskaran fina tawa kande asawere amma to jomiro hewtini en asawere warwayde min gaddono on yebre tatabre nde ka a gewta an kamin gaɗidi Modibo Muktar Hussein binduɗo deftere pulaku nde o waɗani inde shin ruhin fulɓe har yanzu yana raye. On nanayi to tokkoton ngam heɓuki nde e deftere jonta kan dow darde hukuma suudu radio Code International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on gonde ami on nde asawere ngam nanki fa'ol yeeso jewta amin balen jam. To a yotti hirna Afrika fulɓe leɗɗi enen nguno wodi fulɓe ley fere fere. A jarama Lamiɗo Muñal tata woyte ni on ɗo wondi be nanta taskaram je amin diga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria. Editoɓe min ɗo wondi be nanta taskaram radio Faransa International nder ɗengal fulfulde kawtal hoore be nanta Code Radio International keɗe jam. Dingiral rewɓe. Rama Diallo. tedduɓe heeɗiɓe dingira rewɓe on calminama e nde ɗo yontere yewtere meɗen yahri en to institut français mo Dakar to 4 Sénégal barjiti gollidiɓe muɗum e nde ɗo ñalande baale na gollirɗe 5 keeɓi barjitorede saabu fabagol muɓɓe rewɓe sukaɓe rewɓe e ndiɗo leydi golle ɗeɓe mbawi tabintinde saabu gollidinde 4 Sénégal 4 loodi ɗoɓe jiitodiri e rewɓe sukaɓe rewɓe ƴewannoɓe balla bangal sariyaji hakke muɓɓen ma to cellal ko won 4 ndi loodi ko ndi naftiri rewɓe sukaɓe rewɓe ɗo Sénégal en etoto famude e yewtidinde e miijiɓe ɗe ɗo golle gollidiɓe maɓɓe e ɗo nafa majjum won hande bisimilla moɗon.
en kuccodiran e Marina Nying horejo Api Africa kasin goto do e rewbe e sabibe latagol carte rose Sénégal. Marina hollitin hedibe be ko won carte rose. Alors carte rose Sénégal c'est un outil. Carte rose ko gollirgal koyngal naftorade longal inde gollirde e callali yimbe fawatobe rewbe e sukabe rewbe do e Sénégal. Nafa on ko wallude rewbe e yitude ballal ngal be tefata kala debbo tawado e den muuyi idum nafto jogibe kalisi e gollirde yitugol gollidibe wonbe indi leydi so be jidi wallitaade e golleji yoga do e Sénégal ko jubbudi moƴƴi sawndi kala ko waawi wallude rewbe e sukaabe rewbe ko yermo walano do Sénégal d'avancer sur l'accompagnement des filles et des femmes. Waddani on wadude ndi do loti. Cette idée elle est venue aranel majjum min puddorino lowdi weer wi to min nototono sukaabe rewbe so be jalti njuulu faatu dum buri baawde amen woodi nde min doggi waawde hokkude kala jaabuuji ibe jidi nden woni nde min puddi tefde callali gollirde baawde faabaade ben ko min beedi e ndi lowdi ko yimbe fu kolli hono mum walano ko waawi wonde nafa mawdo nden woni nde min batti ambassade France jabube wallirde men kaalisi gilay puddode nde ha e jokkitogol de golle mawde hande. Puis la grande version aujourd'hui. Marina mbiɗa carte rose Sénégal wo hunde andande e ndiɗo leydi fu joni. Et aujourd'hui donc l'outil carte rose Sénégal il est disponible dans les hande carte rose no tawe e gollirde weerwi e nokku fu do Sénégal e pudde den ko gollirde temedere e capanɗe nayi e joyi men tawdano ko duuɓi ɗiɗi paltiɗi ɗum du dow bindanɗe e ndamde ɗimin gadduno dow médiaji rendo ka joni ɓaadi miɗen jiɗi jokkirde yeeso min gollidi e social Jones Factory ɓelti yimɓe gure yaaɓe to diwe mumen goto fu e ko ronda e ɗe golle yitoyde goto fu ko hewti callali 10 nyande kala gollirde walloje rewɓe e sukaaɓe rewɓe baawɗi noddede gollidingol e o société mbowɗo gollidinde e jokolɓe e wonɓe e gure ɗen woni ko humtindi lowdi hutortendi hande. Les relais locaux qu'on a réussi à avoir toute cette base de données. Aisha Rasoul Sen ko debbo ɗiɗaɓo ɓe rewɓe hokkuɓe ɗeɗo golle ɗaɗi. Aisha nafa carte rose anatta kano feewi hande ɗo Sénégal. Carte rose Sénégal benno outil. Carte rose Sénégal ko kutorgal ngam rewɓe e sukaɓe rewɓe Sénégal naftoro wonande ɓen heɓoɓe mete e joom galleji mabɓe ɓen yilotoɓe jangude walla ɓen yilotoɓe liggadi. Eɗen gandi ɗo e Sénégal ne waɗi pelle kewɗe liggotoɓe ngam wallude rewɓe kono rewɓe hewɓe gandaɓe walla hayso ɓe gandiɓe ɓe ganda to ɓe goni ko ɗum tagi min wadde carte rose Sénégal. Carte rose Sénégal nani e diwe 14 Sénégal ɗe to ganduɗa rewɓe ne mbawi soklude ballal. Sénégal yépp fo munta nek dinga muna am accès. Ko rewi e carte rose gollirɗe kewɗe tengini koyɗe fabagol rewɓe e sukaɓe rewɓe e fanduji cewɗi hono nde ɗo walde nodirande Kinsiba joɗaninde ɗoytirde rewɓe e gurdam muɓɓen kesam caggal nde ɓen ɗon oppa cancer inɗi nde fedde heɓi barjitede du saabo ɗen ɗon golle. Jeneba Konaten Diaye woni horejo mayre o yetti carte rose walluɓe ɓe laatinde ballal faade ɓe ɗo rewɓe ko ɓuri safare ko won ko gaɗan ton ɓe ɗo rewɓe caggal oppede mabɓe Jeneba. Alors pourquoi on a lancé Kinsiba? Ko waɗi min joɗɗini Kinsiba ko yidde wallidde ɓe rewɓe tawraɓe e cancer en ɗi caggal nde ɓe goppida e ngu nyawu waktuji ɗi min yiɗi ɓe miijo ko e mabɓe e ko wawi welnude ɓerɗe mabɓe ɓe mbasa tan heddade e miijade ngu nyawu e dongal rendo e tiɗormaji cafrogol ngol. Ko fotino duuɓi ɗiɗi joni miɗen gondi e ɗeɗo golle miɗen nodda kawrita ɗo min jewtidata e ɓe rewɓe na wonde min noddataɓe e babaɓe mabɓe miɗen jewtida e mabɓe etade waltinde hakkillaji mabɓe miɗen faboroɓe dow kuje ɗe ɓe mbawi toppitirade ɓalli mabɓe ko wonaniɓe ɓe rewɓe waɗoɓe simiothérapie nafa mawɗo kamɓe heddiɓe e jukkugol sawrugol nyawu cancer e ko ɓooyani min gaɗino golleji wawde heɓude kalis sodande ɓe rewɓe ko ɓe mbawi sawrugol heddi oppaɗi ɗin ko heewi hani waɗanede ɓe hande cancer o no sawre to lokotoroje kana famɗi ko waɗate ɗoytude ɓe rewɓe ɗum saabi min miili hollude yimɓe ɓen cawrugol nyawu ngu tan wona ko heƴi sey ɓe rewɓe keɓa daranede
caggal majjum haɓugol e cancer hana haɗde e miccitede e lewru octobre tan o hitande kala. La lutte contre le cancer aussi ne s'arrête pas au 31 octobre, c'est toute l'année. Majigen oko ɗo wo saldu tambinu denagu sukaɓe to jagorgal hinne e yurmende o heɓi mbaljitari 4 rose sabo daragol maɓɓe wallitade sukaɓe rewɓe kasaɓe kamɓe cukalo e muɓɓen pamaroy ɓe ɓen ɗon tawda ɗi cuuɗi kasu ɓe golle gaɗiɗo Dakar ko won jaati ɗo woni ɗo darani ɗon ɓe sukaɓe rewɓe. Nous avons travaillé, on a travaillé sur les questions de l'accès à la justice. Minen min golli e wallitagol sukaɓe rewɓe e sukaɓe to bangal sariya. Miɗen jogii golle pawiɗe e ballal sukaɓe ɓe mbawtora. Minen paami sukaɓe tawaɓe e cuuɗi kasoɗi no e ɗen muuye balla. Eɓɓoje golle kewɗe to laamu leydi ndi ka minen tambiɓe ballal e ndenagu sukaɓe famarɓe ɓe. Miɗen gollida gollirɗe wartoje e nden toɓɓere yidde welnude seeɗa gurdam yimɓe jogaɓe e ɗe nokkuje e ƴewtade no ɓen mbawi gollidinde wallitade ɓe sukaɓe rewɓe wonuɓe e cuuɗi kaso certuɗi dañude ballaji mbawɗi naftude ɓe mbawana koye maɓɓe to cuuɗi kaso e soɓe jalti kaso kadi wawde jokkude gurdam maɓɓe ley rendo ngo. Hande ko min jeli woni wawde wallude rewɓe kasaɓe ɓe heɓude nokkuje to sukaɓe maɓɓe wawi waɗanede nemaji ley ɗi cuuɗi kaso. Miɗen tayki ɓe rewɓe kasaɓe tawraɓe cukoloye jogi koye lewru fa lebbi 24 ɗum waɗi minen jiɗi yitandeɓe nokku ɗo ɓen sukaɓe mbawi tawede ɗo ɓe rewɓe mbawi heɓande sukaɓe maɓɓe ñamdu moƴƴundu eɗo ɓe sukaɓe mbawi fijude eɗo koye mbawi waɗanede pesode. D'avoir des espaces pour pesage et même pour les vaccinations. Fajoni walde nodirande Laliane du Sénégal draninde hakkeji rewɓe haɓande tollaji gaɗetiɗe maɓɓe sabu debbaku maɓɓe. Inde tawa e baale gollidije 4 rose keɓɓe teddinirede tinnaɗe muɓɓen. Dominique Kadri notaniɗo nde ɗo fedde o andini hande suudu Laliane du Sénégal tawano to Saint-Louis ana jaɓɓi sukaɓe hewtuɓe 50 atimi en maɓɓe mbawana koye muɓɓen. Dominique mbiɗa iɗon faabo haybu e jande ɓeɗo sukaɓe ko waɗa ɗum kasin iɗon jaɓɓo rewɓe heɓuɓe tiɗormaji e wallitade ɓe bangan hakkeji maɓɓe sariyaji. Donc on n'héberge pas les femmes mais pour les protéger. Min darnan cuuɗi ɗo ɓe rewɓe mbawi walde joni noon miɗen luwo cuuɗi ɗo min jaɓɓoto yoga e maɓɓe tawraɓe caɗele fabade ndenagu maɓɓe ɓe rewɓe no keɓa ɗoytede banggue sariya no ɓe andira hakkeji maɓɓe iɓe ballite bangal cellal maɓɓe cellal hakkilloji maɓɓe. Marina Nying e Aisha Rasoul Sen keɓi miijo hoynande rewɓe sukaɓe rewɓe Sénégal yitondirgol e baale golliɗe mbawɗe fabade ɓen rewrude 4 rose. Ambassade France naftiri ɓe kalisi golliɗo on bandiraɓe ta on donke heɗade nde toɓɓere dolore RFI fulfudde helloji muɗum rewɓe e sukaɓe rewɓe Sénégal kala ndeɓe tawra lamdi ko fawi alhaaliji rewɓe haniji muɓɓen e yidde wallitede ƴuude caɗele gonanɗe rewɓe taɓe jeggita jokkude dow loodi 4 rose Sénégal en jetti heeɗiɓe dinguira rewɓe fofo moɗon on jarama. On heɗiti taskaram radio Faransa International del ɗengal fulfulde kawtal hawtade be nanta kode radio international daga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Code Radio International. Heɗitoɓe fu haɗo min waddi kero taskaramji amin dow darnde hukuma suudu radio Code International mo hawti taskaram mayni Ayuba Lamido Munyal mo wo'itin taskaram Ahmad Arab Abubakar Azare Jamila Jibril Dikko wiyata moɗon kirti jam.